النبي سلم، ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winde. يا رب سلم، ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winde. Allahu tagi tago, o ɓurni Ɗaha, taga ka hono ma, ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe. Anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri filtiima ɓaleeri, buuɗali rumeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo, aamde 1 seeɗto hitaande 2024. Ɓataake men fahati koye taarihaaji annabaaɓe. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, hay diaspora o kala. Moni kala ɗo woni ɗo, min calminiima, min njuurimaama, min nduwanimaama, min ñaagimaama du'a, min nduwanimaama. Alhamdulillah, en calmini denndaangal banndiraaɓe juulɓe kala. Ɗo ɗo ngonɗen e balɗe 10 cakkitiiɗe lewru koorka, ɗo yimɓe ɓe mbaalata rewde Allah, jaŋtaade Allah, imsindaade ɗo Allah ɗo, ñaagaade Allah moƴƴere, juulde e Annabi o sallallahu alayhi wa sallam, haa pecce jamma, woni heen ko pecce jamma haa weeta, woni heen ko jamma tan haa weeta. Moni kala no waawiri, yo Allah jaɓan en. Yo Allah jaɓan men, de men Allah, sadakuuji men, dowuuji men, koorkaaji men. En ñaagiima Allah subhanahu wa taala, hoto en kooran meere, hoto en keegan meere, hoto en ɗomɗan meere. Yo won sababu hafreede men, e jaɓaneede men, e udditaare, ɓamtaare, kisal e cellal kala. Eɗen njaha haa to cuuɗi meɗen Garli, eɗen tawoya toon ɓiɓɓe kaaw, denɗiraaɓe men tedduɓe, mawni men, Sohna Falimatu Bintu Keccel, walla mbiyen Faali Alhamdu, Fatimata Alhamdu Ñang, walla wima Fatou Bintu Keccel, Seydi Ñang. Calminen ɗon Korgel Ñang, noon ne kadi Ceerno Mouhamadou Alhamdu Ñang, Ceerno Abdoul Wahabu Ñang, Imam Juma mawɗo mo Garli Rewo. Mi salminiima joom duɗal Qur'anil Karim, jannginoowo ŋana, moƴƴo, ganndo, newiiɗo, jiɗaaɗo e wuro ngo, teddinaaɗo e wuro ngo, kono kadi en njaari jeunesse wuro ngo, ɓiɓɓe wuro ngo kala, e ngal teddungal ngal ɓe ndokkuma, annene kadi ngal teddungal ngal ndokkuɗaa ɓe. Kawoy Ñang wi Adama, mi salminiima. Mi salmini galle o fof, mi salmini Oumar, noon ne kadi denndaangal enɗam men taweteeɓe ɗoon ɗo cuuɗi men Garli kala. Mi salminii ɓe, mi salmini baaɗiraaɓam, taaniraaɓam, hay gooto heen mi accaani. Enen fof yo Allah waɗ min e jam, ngonen e jam ya Rabbi. Ceerno Khalidou, mi salminiima. mi juurimaama, mi ñaagimaama du'aaw, kadi mi duwanimaama, mi wiima bisimilla maaɗa, aɗa e jaaynde Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, calmina banndiraaɓe, ngaren e jeewte meɗen. Seydi Sy, bisimilla maaɗa. Jettooɗe ngoodani, bakal o kala kala, njulen mo sabu mum woodi winde. Wa aleykum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, Seydi Sarr. Mi salmitimaama, mi weltanimaama no feewi, mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. To ngonɗaa fof, mi ñaagiima Allah yo kisal Allah e ndeenka mum won e ma. En njetti Allah, Allah gartirɗo en ɗo e oɗo ñalawma hannde ngam addande en yeewtere nde ngoownoɗen addude ñande kala. En njuuli e nulaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo denndaangal ko ɓuri. En calminii denndaangal juulɗo ɗo woni, kono en ngardinii e ɗiin calminaali tedduɗi uurdi jinnaaɓe men wonɓe sabaabu woodeede men e oɗo aduna. En calminii Jeynaba Abou Tafsir Mamadou, en ñaagiima Allah yo Allah hokku mo sago makko, barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. En calminii ceerno men Alhajji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. En ñaagiima Allah yo Allah jumnu kisal mum e makko, kanko e ɓesngu makko kala. En calminii Ceerno Khalil, kaaw men, sehil men, en ñaagiima Allah kañum ne yo Allah duumnu e makko kisal mum e ndeenka mum e cellal mum e ɓesngu o kala. Ko ɗoon calminɗen giɗo men, giƴi meɗen, sehil men, Ceerno Abdoullahi Khalilou Seydi Mbaye. Kono en calminii Ceerno Ahmed Tidiane Sakho, Ceerno Moustapha Sakho. En calminii ɓe no feewi, en ñaagiima Allah yo Allah hebbine maɓɓe kisal mum. En calminii denndaangal musidɓe men to ngoni kala, gila Elbeuf, Ifra Karfaso, giɗo men, ɓooydiiɗo men, taw kadi ko goonga e goonga gilli hakkunde meɗen e makko. Mo ngannduɗaa ko mooftiiɗo e nder ɓernde men, mo mooftiɗen e ɓernde mum, taw ko baɗal Allah. Kono en calminii junngo makko ñaamo, hono Hawwa Sow. Calminii mo no feewi. En calminii Fadimata Bakko Gueye, en calminii sukaaɓe ɓe kala. Mawni ko Seyni Karfa, en calminii ɗum. En calminii Sokhna Aissou Soumaré. Kono ko ɗoon calminɗen Hawwa Sow to Tri Yimme, taweteeɗo ɗo Paris ɗo. Amadou Sangote en, Harouna Sow en, en calminii ɓe kamɓe kala. En calminii denndaangal Evronaaɓe e innde Sokhna Hawwa Konte e Gaynde Diago. Pape Moussa e galle mum, Ceerno Yahya e galle muɗum, en calminii ɓe kamɓe kala. Kono en calminii denndaangal Le Havre naaɓe. Ahmadou Sy, Ceerno Ahmadou Sy, gorko moƴƴo, Sokhna Fadimata Konnaate. Kono en calminii galle Ceerno Samba Gange, kanko e cuddiiɗo o, en mbii ɗum Seydi Dia, Sokhna Khadijatou. Ceerno Ahmadou Thiam e galle mum, Sokhna Aissatou Ndiaye. En calminii ɓe no feewi sanne. En calminii Ceerno Sharif Mbodj e galle mum, Sokhna Soda. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Ɗiɗo masiŋaaji dogooji, ko noon ne kadi Sira, gaa ko banam debbo, banam debbo Annabi Yusuf. Ɗi masiŋaaji dogooji ɗi ngannduɗaa ene ndokka on ko keɗotoɗon ko taw ene rewi laawol. Caggal Allah e Nelaaɗo mum kadi ko kamɓe mbaɗi heen juuɗe maɓɓe. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, en ceertataa e duwanaade ɓe ngam gollal maɓɓe jooɗngal ngal ɓe mbaɗi. En calminii denndaangal Le Havre, kono en calminii Faty Mbaye, miñi meɗen nan to Dakar. En calminii Fama Diallo to Wodobere. En calminii Coumba Sidi, Rahmata Saw to Ndendoori, Fama Diagnel. En calminii fedde subalɓe Sooringo e gardagol Ahmadou Siré, Rugi Diallo Ndendoori, Ami Soumaré, Oumar Sarr Lyon, Jaari, taw ko jinnaaɗo men moƴƴo, Jaari Mbaye ɗo e Senje. Salamata Baal, en calminii mo. Kono en calminii mawɗo ganndaaɗo Bocar Hammadoul Fara. Keɗotoɗo yewtere nde, beltotoɗo e nde ɗo yewtere. Taw ko joom hoddu ŋana mo ganduɗa hay mo nana, hay mo yiyani mo nanimo. Bocar Hamadoul Fara. Min calminima, min juurimama. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini koɗo men mo ganduɗa dande mum ne jogori nanede hande e yewtere he, Elle Sarr. Eɗen jogui koɗo mo ganduɗa dande mum ne jogori nanede e yewtere men hande nde. Taw ko o wiyete ko Inna Baba Coulibaly toon to leydi Mali mo ganduɗa ene hetto yewtere buuɗal yurmede, ene weltoro ɗum no fewi, no fewi. Ɗum noon Seydi Sarr, mi artirere ma konngol pawana en mo, caggal ɗum kadi ciftina en to jaranoɗen e on saaha jokken golle. En mbi Coulibaly, bisimilla makko inchallahu taala. Ceerno Khalidou, a jarama, golle ma jooɗi peewi. Ɓe calminɗa ɓe kala, en calmitimama ɓe, kadi min calmitima minen foof, yo Allah ɓeydan min moƴƴere. Ko noon tigi no mbiɗa ni, eɗen gandi Ba Bocara Hamadoul Fara mo ganduɗa, gorko moƴƴo mo ala keerol, kala hitande Allah ne heewi addude ɗum ha ɗo ndulumaji ɗo, mo jogui ɗon musidɓe, yiɗɓe, yiɗodiraɓe, tedduɓe. Nde wari kala, omo yetto ha galle, o yiya jinnaɗo o, ko neɗɗo korsuɗo, tedduɗo, bawɗo duwade, kono kadi belɗo tarihaji, mo yennata, mallata, pawiɗo e dow gonga. Jarama Seydi Sy. Ko noon tigi, hande ma en jaaha toon to Masina, kono paɗen koto Bamako. Tawin ɗon Inna Baba Coulibaly, mo ganduɗa kañum waɗi fiyande mawde e nder leñol fulɓe, mo jimol mum, mo jimi mum, naate ɓerɗe fulɓe, nayi ɗumen ha e kala banggeji. On debbo pullo kañum ne wona jejjiteɗo, nde tawno ko debbo pullo dariɗo. Ceerno Khalid, haade men yettade mo noon, en jaada ha to Masina, tawin toon Modibo Gadiaga, keɗotoɗo yewtere nde no feewi. Ko noonne kadi Hadja Gadiaga, ene wonde Hawa Boli, noonne kadi Jeewo Bala Moussa, ya Hamma Bokum, wele dallay ma, tawete to aljanna, illiyina. Kono kadi Hamma Koyta, ane suddimma kala, noonne kadi dendagal jennenaɓe, moftinaɓe kala, calminama hande ko kamɓe jeeyi. Kono kadi sohna Inna Baba Coulibaly, mbiɗa weeyo ngo moƴƴani no feewi, kono ma wattan ñuñande maɗa, ɗum noon bisimilla maɗa, hettiyankoɓe yewtere buuɗal yurmede, kala enen jiiɗi nande ñuñande ma, Ceerno Khalid, ko on woni hande koɗo men, haade men arde tarih men, Baba Annabi Ibrahima. Inna Baba Coulibaly, bisimilla maɗa. Janngoɓe ɓe, juuloɓe, kañum e horoɓe, mi joɗen e Allah. Allahu fandini aduna, aduna ka ana weeli kayomer. Wi Allahu kibaru adunaro, sakiraɓe nane. Muɗum mbajo waju aduna. Adunaru ka heddata kude, ko andirton aduna heddata ko. Dariɗo kala yo lelotoɗo, ko andirton aduna heddata ko. Kala ɗo fu deƴƴiniɗo. Bisimillahi arrahman rahimi. Mimi fuɗɗi yimre linde annabijo. O injime ɓurna haɗo kiwten dawla yeeso. O injimol kako tangrayo annabijo. O wi felle zuwa e indinti limama kala mawnoɗo horeɗe ko yela. Ɓe jantoɗon ɓe peccoya sidaku. O wi mimi fati e fatuhu mata moɗon ne Kadija, min kumboytimi on, mi holle annabijo. Masha Allah. O wi mimi soynima. ma foyre woɗɗunde fonditiinde, ɗum yo ɓerɗe yimooɓe pati e annabiijo. Wina noon Dawda Abdullahi Su. Salamu aleykum. Mi salmini on, mi juurima on, ɓiɓɓe fulɓe. Mi wi on jam hiiri, janngoɓe tinnangareje e Fuuta. Mi haali ino walay nder Pariviri, inna yahani ka Fuuta. Ko woni Fuuta, janngoɓe tan e juulooɓe. Ko woni Fuuta, Sayku Umaru duwani en. Sayku Umaru duwani. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Inna Baba Coulibaly, a jarama. Yo Allah yoɓe moƴƴere, musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe yewtere men Buuɗal Yurmede. Nde ɗo henna dande sonnani tan, ko dande Inna Baba Coulibaly mo ganduɗon, ko yimyanke ngana, kono kadi jimi mum kala ko jimi natoje ɓerɗe, artirma e pulago tigi rigi. Ɗum noon ceerno Khalidou, en beltima no fewi, no fewi. Hande o dande sohna Inna Baba Coulibaly lombade e nder yewtere Buuɗal Yurmede, nde tawno Buuɗal Yurmede ko yewtere sarinde no fewi hande e nder jokli windere kala. Kono kadi musidɓe tedduɓe, kala e mon jiɗɗo jokkodirde oɗo henna debbo moƴƴo, korɗo Allah mo ganduɗa gurdam mum kala ko pulago, mbatta ko 00223-70-29-69-56. Mbawa jokkodirde sohna Inna Baba Coulibaly hande mo tawi ɗo Bamako ɗo. Ko debbo moƴƴo jimowo, jimowo kadi ko ganduɗo hunde mawde no fewi. Mbatta ko 00223-70-29-69-56. Mbawa jokkodirde makko. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, alhamdulillah. Mi salminima, mi juurimama, kono kadi ɗo en calmini Abdoul Maliki, woni Abdoul Tamboura. Eɗen korsinimo e ɓerɗe men he, machallah, ha toon to États-Unis d'Amérique. Kono kadi mi salmini galle ma, mi salmini suddiɓe kala. Ceerno Khalidou, gonɗen koye Annabi Ibrahima, caggal nde o waddi e yimɓe cangol ngol, ko waddi e maɓɓe ko, o itti ko ittanno, o rokki ɓe, ɓe kooti ngam ɓe mbarkinoro heen, mbele golle maɓɓe ngartano wano ni. Ceerno Khalidou, bisimilla maɗa. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. En jetti Allah no feewi, Allah gartirɗo en e oɗo ñalawma hannde kadi wawde jokkude jewte ɗe mbaɗanno ɗen, taw eɗen ngoni e diwan Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam. En jettiri ɗum Allah no feewi. Alhamdulillahi rabbil alamin. En calmini Baba Sildou Mbodj e kaw Yahaya e kaw Seydou. Alhamdulillahi rabbil alamina. Annabi Ibrahima, ɓe mbiɗa goppirɗen ɗo ko ɗon goppirnoɗen Seydi Sarr. A jarama e ko ciftinɗa en ko. Annabi Ibrahima o waddi e yimɓe ngol ɗo cangol ko waddi e maɓɓe ko. Caggal ɗum noon, kamɓe yimɓe ɓe, ɓe nawi, ɓe mbaɗi fodde no wiri ni kanko Annabi Ibrahima. Ɓulli maɓɓe, ndiyam arti hen ha watti ƴogeede, arti ɗo wonno ndeke, ko barke Annabi Ibrahima wonno ɗon kadi ko kanko yaaduno hen. Nde o yehi, o yaadi hen, ɓe gandi e koye maɓɓe, ɓe danki dañde ko ɓe jari, ɓe jeehi to makko. O itti hunde e ko jogino, o totti ɓe. On barke arti ɗo wonno. Ɗum waɗi hen sahaji, neɗɗo o ara e galle, o wona ɗon, neɗɗo kala bawɗo wonde sa jogima galle, Allah rendinta ko arsukaji sakkiɓe e maɓe, o waɗa e juuɗe ma. Ya faam, so tawi Allah yañanima, ene wawi taw ko goto e wonɓe les maɓe Gooto e maɓɓe woni sababu yaajeende ma nde, taw ko on jogi, on jeyi arsuki o. Sa ɓuraani rentaade, sa yiitima hoore ma, haa a serti e makko, kala ɗo waawi heedde ma. Sa reenaaki, so kanko wonno sababu, omo waawi yaadude e ko jogiɗaa ko. Ɗum waɗi ko Allah tan waawi jogaade, alaa baawɗo jogaade. Neɗɗo waawa hay dara, waawana hoore mum hay dara, saka waawana goɗɗo. Ko ɗum waɗi kala ko Allah rewni e junngo ma, e baawɗe mum, e kattanɗe mum, e teddungal mum to bannge yaajeende, kala waawɓe sakkaade e nden ɗon yaajeende, ya faam ko Allah jogi, wona aan. Ngartira hakkille ma. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Eskey, Ceerno Khalidou, ko noon de, neɗɗo ɗo njiiɗaa mo ɗo, omo wona arsiqinte, Allah huɓɓa mo, o daña huunde, o daña ngalu, taw kadi won wonɓe sababu dañde mo nguɗon ngalu. Eɗen calmina ɗo heen musidɗo men, Ceerno Alhuseynu Kan, mo ngannduɗaa ko joom hikma no feewi. Omo heewi wiide kala sahaa, arsigaaji ko ɗiɗi. Arsige mo Allah arsiqin ma, e arsige mo ngarsiqinɗaa hoore ma. Arsige mo Allah arsiqin ma, on wiyete ko Allah tettata a mayde ɗe oɗon arsige. Arsige mo arsiqinɗaa hoore ma, kala jogii doole, walla politique, walla fuunti, walla tettude, aɗa tetta kaake janane, aɗa yaɓɓa, aɗa heɓa, aɗa ñaama. Kala ñande nattuɗa ɗen doole, ya haa laaɓa, wiye eskey, Allah luɓata tettat, ala. Allah so tottima tettata. Koko tettuɗa kaake janane, sa ronkiti, Allah tetta, gonta miskino ndeeƴa. Eskey, a jarama Seydi Kan. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, barke neyɓat, barke liggante, baaba Annabi Ibrahima waddama ɗum, gayni hol kuccam makko? Seydi Sarr, mi salmitimama laawol gongol, mi weltanimama. En calminiɗo galle Haruna Ndiaye, ɓurɗo andire ɗo Haruna Tokusel. En calmini sohna Zeynabou Nomo, kono en calmini sohna Rugiyata Sy. Yo Allah junnu gurdam, hokkon sagoji mon, waɗa barke ko jibina, hokkon ñamde hen. Annabi Ibrahima, caggal nde o waddi e ɓeɗo yimɓe, en paami ko kalɗen e barke ko. En paami. Kala mo Allah wadduma, wondir e mum Allah. Ene waawi dañira hunde sababu nde makko, sababu nde oɗon gondi. Waɗi woto keñotoɗen, ƴewtindoɗen, miccoɗen no moƴƴi. Kadi neɗɗo, so neɗɗo are ma, so wone ma ko juuti seeɗa tan, an aɗa wawi famde oɗo ko ari ɗo ko, wonko ɓeydimi walla wonno way, walla wonko usti. Aɗa wawi famde. Kala garɗo e ma, o ardata ko e arsuki makko. Neɗɗo yo woppu yiitade hoore mum e golle ɗe gollata. So wonmo ñamminta walla wonmo nafqata, rento yiitade hen hoore ma, moƴƴani. Yo Allah won ballo noon. Caggal nde Annabi Ibrahima waddi e ɓeɗo yimɓe, ko waddi e maɓɓe ko, eɗen gandi gila o ummi wuro maɓɓe, ha o yeehi, to wiyete Hawran, o ummi ɗon o fayi Misra, o ummi Misra, o ari e nokku oɗo, nokku oɗo o ɓooyi ɗon no feewi. Hankadi taw duuɓi makko puɗɗima hewde no moƴƴi. E hoddiro Allah, hankadi nde ɓe ngari e makko, o hokki ɓe dammir ndi, o yeehi, ɓe njeehi. Ko caggal ɗum o felliti resde yummen Hajara. Eɗen gandi cuddiɗo makko gadiɗo wiyete ko Saratu, kanko, Annabi Ibrahima. Taw noon laamɗo Misra oya ittino korɗo tottimo, on wiyete Hajara. Hajara o ene wondi e yummen Saratu, ene wallodira e mum e golle. Ko nden noon Baaba Ibrahima ɓoydi e makko, kanko yummen Saratu. So ɓe ɓadoyima duuɓi 100, taw ɓe dañjani hay ɓiɗɗo gooto kamɓe ɗiɗo. Kono o meeɗa ustade e Ibrahima to bangge gilli, ngam Allah ne waɗi hakkude maɓɓe paamotiral, kadi ko debbo belɗo yidde kanko yummen Saratu, kadi Ibrahima ko gorko belɗo yidde, no Allah waɗi ɗum ni. Joni noon Saratu felliti ittude on ɗon korɗo ɓayde kanko Ibrahima ɓe jibdinani. O totta ɗum Ibrahima resa ɗum, ƴeewa so tawi Allah ne sakkoɓe hen ɓiɗɗo. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saaha, jokken golle. Ceerno Khalidou, konngol ma ngol, sehilam gabone goto, ko musidɗam no feewi. Mi wiye Louis, omo heewide kala sa o wi debbo, so tawi a resimo, a wondema ko hitande, a yi ella e makko, a muñi hitande duuɓi 2, a ronki on ceerti, ɗum ko ella. Kono a wonde debbo, duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 10, haa fenma duuɓi 15, ellinayma ko ella, o ko mettuɗo, o ko kamniɗo, o ko baaduni ceerɗamo, o wi ala. A diwiɗo muññoɗa ɗo. Aha. Ko tagma muñde duuɓi 15 ko, ene wawi muña kadi 15 ko won duuɓi 30. So yente duuɓi ma tan, ene gasa joni joni hankkadi jokkiton manggu moɗon. Eyyi, o wi jikku bonɗo wawata muñat ɗi duuɓi kala. Ma taw won ko ɓernde ma jolti, walla won goɗɗum ko mbattuɗa yiide, walla ko mbattuɗa nande. Jiɗɗa yawtu waɗanede, ɗum waɗaka ɗo, nde tawno adoraka ɗo henna, ɓernde ma watti addude goɗɗum. Ɗum ko konnguɗi makko e kala saha. Firti noon, ko hakkunde baaba Annabi Ibrahim e Saratu, aɓe mawna yidde ne ɓeydo, aɓe mawna korsa ne ɓeydo. Ɗum noon ne wona e bangge ɗiɗi kala, ne wona to bangge gorko e debbo kala. Gorko ene mawna, won njurum mo jogoto e joom suudu mum, won comportement mo jogoto e joom suudu mum. Debbo on ene mawna, ene ɓeydo takkade mo, ɓeydo ɓattade mo, ɓeydo wowde mo, haa waya elle hankadi ni ko jinnaaɓe ngoni ɗon ni, woni gooto fof ko jinnaaɗo goɗɗo. Ɗeɓa waade hono noon. Ceerno Khalidou, baaba Annabi Ibrahima, nene Saratu diisnimama mo ngam resnude mo Hajara. Eskey. Holko felliti hen wadde? Seydi Sarr, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. Mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fo yawna jaam. En calmini Ceerno Bokara, o yettete ko Sall, omo tawe hande to Afrique, nawtetemo ko ha to Cubolel. Kono en calmini mawɗo moƴƴo, taw ko cuddiɗo makko, biyeteɗo Mama Bébé Dia. Yo Allah junnu gurdam lowa cellal ha heewa. E hoddira Allah e bawɗe mum, kanko Annabi Ibrahima, yummen Saratu, noddimo, disnodiri e makko, yewtidi e makko e ko yiɗi ko. Jinmi ko mi tottuma oɗo, ɓayde en gondi ko foti ni, en jibidinani. Oɗo kam kañum ene heddi e cukagu taw seeɗa. Ndesa ɗum, ene wawi Allah sakko ma hen ɓesgu hakkunde moɗon. Ibrahima wi, "Aha," o wi, "Aha, ɗum de woni ko jinmi. Ɗum tan woni ko jinmi." Ibrahima wi, "Ey, basi ala." Ibrahima jaɓi ko haali ko kanko yummen Saratu, felliti resde yummen Hajara. Kono en kaali yummen Hajara holno heɓiri ɗum kanko Annabi Ibrahima, jarani reftude. O felliti resde yummen Hajara, kono noon ko yummen Saratu felliti rokkude mo Hajara yo res ɗum. Ɗum waɗi hen saha debbo wonno hakkunde ma e joom galle ma ɓooyirta taw on dañani. Hay so dañini hen sahaji, aɗa wawi ɗaɓɓandemo cuddiɗo, ƴeewamo kooliɗa e rewɓe. Aɗa jogii e on hoolaare, ngitta ɗum, dokka ɗum joom galle ma o. Taw ko sabi Allah mbaɗirɗa. Taw omo yinno ni, kono o suusa, walla taw omo huli, woto galle makko wadde jibru, walla ko nandi hen. An mbaɗanamo ɗum ngam weltindemo, e sabi on belamma Allah tottuma moƴƴere Allah. Sa ƴeewi yummen Saratu, meeɗa dañde ɓiɗɗo. Ɓayde o meeɗa dañde ɓiɗɗo, o waɗani joom galle makko nde ɗo moƴƴere, ay sababu nde ɗum, caggal ɗum kanko ne Allah hokki mo ɓiɗɗo. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Mbete moƴƴere ne yoɓe so wona ko moƴƴi. Moƴƴere yoɓete tan ko moƴƴere. Ɗum noon neɗɗo ne wawi waɗande ɗum joom galle mum. Kala ko mbaɗanɗa joom galle ma e moƴƴere, a mayata Allah yoɓanima. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saaha, jokken golle. Ceerno Khalidou, ɗo ko lowre mawnde woni ɗo henna. To debbo resete e galle, o ɓesnani e rendo meɗen, ɗo ɗo kalaten Hajara walla kalaten Saratu ɗo. En teddiniri ɗo henna kala debbo gonɗo e dewgal mum, mo jomiraɗo rokkani ɓesngu. Kono kadi wona rafi, wona kiite, wona joote, wona wonde sukuño, wona wonde sorcier, wona wonde vampire. Koy, ko wonde moƴƴo, ko wonde dimo, ko jabde Allah nde tawno ko Allah rokkata. Eɗen gandi bandiraɓe men rewɓe hewɓe ɓe jokkodirten e kala saaha, aɓe tampi e galleji he. Ha tenti noon saaha hakkude esiraɓe e ƴeekiraɓe. Ɗon ɗo ɓe gonde joomen galleji maɓɓe, ɓe ɓesnani, ala kala ko ɓe nanta e noppi maɓɓe. Hay ɓikkon gotkon so ɓe pijiri ɗumen tan, so ɓinguel ɗiɓi yande juuɗe maɓɓe walla woyi, jeeya yumiraɗo ñirɓino, wonno ka sukuña jibinta aɗa ñaama ɓiyam, ɗe konngol fof aɓe nana. Rendo men saaha ko rendo musgo, aɓe jogui konnguɗi, aɓe mbawi segde heñere ma nde. Eɗe jogui woni yimɓe, aɓe mbawi ñamde neɗɗo taw ne wuuri. Ɓe jara ƴiƴam mum, Allah maɓe bonde konnguɗi, konnguɗi bonɗi ɓe jogui e rendo he. Kuccita e neɗɗo mbiya jibinta, ɓayda jibinta e gorko ma addo e goɗɗo. Elle ko an mo, ko jibinɗa ko, elle an nafti ɗum an. Elle ko jibinɗa ko aɗa nehi ɗum, ten ko jibinɗa ko kala fof mbawɗa ɗum haydara. Nan ɗon leptuma, ne dognuma, ene hoynuma, ene hokkuma gacce aduna e lakara fof. A nehata, a janginta, a moƴƴinta, aɗa andi hen, hoore ma ne muusa, ɓernde ma ne muusa, aɗa ronkani, aɗa ñiŋa oya mo jibinani o. Eskey. Hein? Ɗum ɗo henna ko hunde fonde kiitude e nder rendo men. Eɗen jogui ɓatakuji mo mbayno leydi. Ceerno Khalid, eɗen jogui kadi ɓatakuji bandiraɓe rewɓe yarlitiɓe, ɓe ɓesnani, ƴamani suddiɓe, joomen galleji men, ɓen rewɓe ngari, dutti kadi piya oɗon debbo. Eɗen gandi ɓe, kono alhamdulillah enen, en kalta inde hay goto, en kalta inde wuuro, ni leydi. Kono ko famɗude gacce. Debbo hono ma, gonɗo e dewgal mum, ƴaman ma joom galle mum, adduma e galle he, duttoɗa jaɓɓa ɗum, saabu hollum, saabu a jibini. Aɗa yoora mum yitere, aɗa yaɓɓa ɗum, aɗa malla ɗum, aɗa watta mum yitere, teno kañum adduma. Punta gorko a keɓa haqqille mum, oɗon piira ɗum, konnguɗi mettuɗi. Nana e rendo ngo. Ɓen rewɓe ɓe jarama, anniyaji maɓɓe timmi, teni kadi koɓe fayodinɓe. Ceerno Khalidou, ɗo ko toɓɓere yanje woni ɗo hen. Est-ce que koni tigi baaba Annabi Ibrahima naate nawliri? No foti dumunna kanko Hajara o sowi Ceerno Khalidou? Seydi Sarr, mi salmitimama lawol gongol. Mi weltanimama no feewi. Mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof ya wona jaam. En calmini Baba Aliou, en mbimo Seydi Ndiaye nawtete mo ko ha to Guijjilon, kono mo tawe ɗo e Senje. En calmini galleji makko ɗiɗi kala, hay goto hen en goppani, Mama Rahmatullahi Seydi Ndiaye e Mama Aissata Seydi Ndiaye, kamɓe fof en calminiɓe. Seydi Sarr, ko ni woni no Annabi Ibrahima wadde yummen Saratu, o felliti, o resi yummen Hajara. Kanko Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, o resi yummen Hajara, taw o jogino ko yummen Saratu goto, kono ɓe jibdinani. Galle o no yewi no fewi. O resi yummen Hajara e hoddiro Allah e bawɗe mum, juutani ha ɓurti tan. Allah newni kanko yummen Hajara, o mooɓi reedu, o sowi. Nde o sowi kanko yummen Hajara, kanko cuddiɗo Annabi Ibrahima jeewo o woni yummen Saratu, on hiri sababu nde lembel ngel sowima. Aɗa andi kiram koko ɓooyi wona joni. E on ɗon saha kanko yummen Saratu o hiri sababu nde oya ƴetti reedu. Ƴetti reedu tan o watti sabi kiram, o watti arnanaade ɗum woni konnguɗi. Omo weddo ɗum konnguɗi won ngam ɗaɓɓude ɗum mbete eɓe kaɓa. Sibi kanko to woni ɗo, o wondi e Ibrahima fodde ko wuurde mum ko manki duuɓi 100 ko seeɗa. Ɓe dañjaani ɓiɗɗo. Jooni oɗo resama ɓooyaani tan ƴetti. Ɓernde makko noon watti muusde e ɗum. O watti falnude on konnguɗi won. Kanko Annabi Ibrahim, kanko, jaafoɗon yummen Saratu. Omo falna yummen Hajara woni konnguɗi. Omo falna ɗum konnguɗi ngam ƴeewde ɗum, ngam yidde heɓde ɗum mbete eɓe ndugda walla ɓe kaɓa. Ɗum noon juuti, juuti, juuti hakkunde maɓɓe. Sahaa fof o falna on, kono on faalki so seeɗa. Sibi hay sinno e oɗo sahaa ɓe poti, kamɓe ɗiɗo fof ko ɓe resaaɓe. Ko on wonno mawɗo makko e galle he, ligginannoomo. Ɗum hay so natti jooni iwi, hay sinno ko seeɗa ma heddo, kanko ɗo yiɗa wiide on haydara, o woppiri on noon tan. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, jokken golle. Galle Ibrahima fuɗɗima jiiɓaade. Galle Ibrahima fuɗɗima jiiɓaade. Ceerno Khalidou, rewɓe ne mbayi heewde peeje. No Allah wiiri ni, peeje maɓɓe ko mawɗe. Ndendinaaɓe e galle, ɗiɗo, tato, nayo. Goor fof ne fewja, goor fof ne haala, kirimeeje ne naata, ene pukkondira, ene naatondira. Yo Allah faabo. So tawi ɓe ɓura wonde joom haqillaji mawɗi tan, walla yimɓe ƴoƴɓe, walla finanɓe aduna, walla annduɓe nguurndam, ɓe nguurata ko mettuɗam, ɓe kaɓa, ɓe pooƴa, ɓe purɗa, taw ñande kala gorko ne ñammina ɓe, taw ko kamɓe ngoni ɓe ndeeƴata. Taw kadi arsike maɓɓe kala woni tan koye oɗo gorko. Allah waɗi arsike mon oɗo gorko, omo daña, omo ñammina mon. Kono kadi donkon deeƴe, ndendinon ɓerɗe mon, nduwonɗon mo. Kono geɗe keewɗe noon ene ñooki nder. Ko wawi wonde heen fof, so ɓe kiri, Ceerno Khalidou, ene muusi de, so ɓe kiri, aɓe njogii konnguɗi, aɓe njogii jeese, aɓe njogii jaɓɓe, aɓe njogii no ɓe ndokkirtuma ndiyam, walla ɓe ɓattirma ñaamde. Moƴƴi ñande heen ko muuɗa munko tan ndeeƴa. Eeyi, ñande deeƴ tan. Sa deeƴani ñande heen galle ma o, o wulat jew, wayata kono galleeji sosoɓe ni. Saha so ɓe nguli tan, worɓe natta tan, cuddo mbajjuji ndeeƴa. Galle Ibrahima, kiram naati ɗum. Ceerno Khalidou, kiram e o fannu ko huunde heewnde, kadi ko huunde haamninde. Debbo wona e galle, duuɓi e kitaali, ɓesnaani. Goɗɗo ara jooni jooni ƴetta reedu, ɗum Ceerno Khalidou ko huunde mawnde. So tawi neɗɗo ɓiijima haqqille tan, moƴƴi tan ko gooto maɓɓe ɗanno, yalta galle o yaha. So waɗa ɗum tan, moƴƴata. Saratu nana tan haala, nana tan ñirɓini, nana faddo konnguɗi, nana weddo konnguɗi. Hajara nana wondi e deƴƴere mum, holɗo wattinde nde deƴƴere kanko Hajara? Mi salmitimama laawol ngorngol, Seydi Sarr. Mi weltanimama no feewi to gonɗa fof. Mi ñaakima Allah yo kisal Allah wonema. En calminiɗo Baba Ngari, o yetta ko Keita, nawtetemo ko hade Bappalel. Kono en calmini sohnajo makko biyeteɗo Tokare Nene Zeynabou Seydi Ba. En calminiɓe no feewi, yo Allah junnu gurdam maɓɓe. Ko noon tigi Seydi Sarr, yummen Saratu hiri kiram ceekɗam aada. Ñande fof omo falna yummen Hajara konnguɗi ɗi ngannduɗaa eɗi kulɓini seeɗa. O yehi, o yehi, o yehi, eɓe kaalda ko way noon, balɗe ne ɓenna, eɓe kaalda sahaa fof. On noon sali haaldude makko haala keewka. Kanko Annabi Ibrahima, o tinaani ɗum, nde wonno ko dawowo, ko ƴeewoyowo, ko joom jawdi, omo toppiti ɗum. Jooni noon haala maɓɓe heewi haa subaka gooto, kanko yummen Saratu, o wondi e yeeso yummen Hajara, o wondiri Allah. O wondiri Allah, o wi, "Mami taƴ e ma hettere tew." O wi noon yummen Hajara. O wondi, o wi, "Mami taƴ e ma hettere tew." O wi noon yummen Hajara. Kono noon e on saha omo tikki, omo mettini. Aɗa andi noon welani wondude e galle. Gonda e joom galle ma duuɓi poɗɗi ni a jibinani. Jogoɗa neɗɗo mo ganduɗa ko an halfina ɗum. Guitta ɗum, dokka ɗum joom galle ma. Walla hay sinno goɗɗo ara tan ƴetta sowo. So Allah ɓurani walludema tan, ɓernde ma musat. Hay sinno en gona rewɓe, en keɓani ɗum, eɗen gandi ɗum ina muusi. Joni noon ɓernde makko muusi, o wondiri Allah, o wi, "Mami taƴe ma hettere tew an, mami seek ɓandu ma." O wi noon yummen Hajara, kanko yummen Saratu. Nden noon caggal o haali ngol ɗo konngol, konngol ko ndiyam so rufi ɓoftotako. Tikkere makko deeƴoyi tan, o heddi hankadin e wemre. O miiji ko wonno ko, ko wonno ko ɗum jaggi mo sohla hankadin. Nda joni o wondi. Te noon omo andi ko wondiri ko, o fotani wondirde ɗum. Sabi ɗum ko gollal bongal, neɗɗo fotani wadde ɗum ni, hay sinno wondani, ala ko haali kay wondande ɗum watta hen. Ɗum nangi mo goƴa kanko yummen Saratu. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma, e on saha jokken golle. Ceerno Khalidou, ɗo henna jinnaɓe jibinɓe ɓiɓɓe mumen, ngayna ha ngooɗa, woni ndewa e jawdi darinde ha ngooɗa, totta ɓiye, rewe hen ha ngooɗa, totta ɓiye goɗɗo, rewe hen ha ngooɗa, yettu Allah. Ay baba Annabi Ibrahima kala nde fini, rewata koye jawdi muɗum. Hollum nde tawno ɓesnani. So ɓesnuno tan, ko ɓiɓɓe lomtoto e jawdi ndi. Ko nayi, ndi ɓesngu arani law, so fini tan wo dawat, waci ɗon suddiɓe. Ɗum noon, an mo Allah rokki oɗo nema o, yettir ɗum Allah subhanahu wa taala, ganda koye pele Ibrahima gonɗa, kono kadi ñiiɓa e dewal ma Allah ha tiiɗa. Ceerno Khalidou, o wondi ma o ittu e makko hettere, sanga wemre e kiram, nde tawno kiram way kono dorog ni. Neɗɗo so hiiri kiram ha naati ɗum, ɓernde musat, o signat, teni kadi ala ko ronki wadde. Sabu en jii dumunnaji ɓennuɗi ɗo Sénégal ɗo, worɓe heɓe ndufama ɗo nebam ngulɗam jaw, ɓe ndufa ndiyam ngulɗam jaw, ɓalli ɓorti, ɓe maayi hen. Woni hen ko geɗe goɗɗe ndewi hen, woni hen ko hakkunde nawlira piilirɗo piile bonɗe, cabbe unuɗe, ala fof ko rewani hen. Fof ko batte kiram, nde tawno kiram ene taga ha mbara neɗɗo tawa a anda wari neɗɗo. Caggal ɗum haqqille ma arta noon nimsa. Ɗum tagi noon saɗa hira hirdu seesa. Saɗa haala, haal ko moƴƴi. Sabu sa hiri, kala ko kalɗa, hay so wona an waɗi, caggal haali yimɓe nani, so wonko kewiyete ko an. Kiram, neɗɗo wawa hirde neɗɗo. Eyi, neɗɗo a jaɓat Allah tan, gusta ɗum e ɓernde maɗa. Ceerno Khalidou, ɓayde o wondima o itti e makko hettere. Holno kan haala yettori baba Annabi Ibrahima caggal tinani ɗeɗo geɗe kala e galle muɗum? Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof, mi ñaguima Allah yo kisal Allah wone ma. En calminiɗo Adam Baro e galle mum, Sokhna Mariam Diobel, kono en calmini Sadio Diaw e galle mum, Sokhna Hawa Diop, ñamowo ñebbe. Yo Allah yoɓon moƴƴere. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, Seydi Sarr, o wondi kanko yummen Saratu. Caggal ɗum hakkille makko arti, tikkere makko iwi, wontanimo goƴa woto yande wodore. O wondi la budda o golla gollal ngal. So wona ɗum o yanan wodore. E kadi gollal ngal so golli ngal ko gollal bongal, o yiɗa gollude ngal. Mi weltanimama Seydi Sarr, e hon saha noon Annabi Ibrahima alano ɗon, Allah artiri Annabi Ibrahima. O haalani Annabi Ibrahima alhaali o no sifori fodde wondore nde no wondiri ni. Annabi Ibrahima wi, "Aha, a fotani wondirde ɗum kam. Kono ɓayde hankkadi a wondi timmi. Ko ni mbaɗata. A arat njulanamo nofuru makko. E yul nofuru makko tan. Sa yuli nofuru makko tan, timmi gollal ngal yoni. A hayti yande wondore. Ɗum waɗi fa fa'alat zalik. O golli ɗum. Kanko yummen Saratu. Caggal ɗum, kanko yummen Sarat, o wi Annabi Ibrahima, "Aɗa andi ko jimmi haalandema? La askunu ana wa Hajara fi makanin wahid." Ibrahima, geɗel gotel jimmi haalandema. Hankadin min e oɗo Hajara, mi wawa hoddude e makko e nokku goto. Ƴewan min feere goto fof hoɗa e nokku mum. Ƴewan min feere. Kanko yummen Saratu, o haalni ɗum baaba Ibrahima, o wi, "Oɗo debbo mum cowiɗo joni, yo ƴewto faari ɗum, walla kañum o ƴewto faari ɗum." O wawa hoddude e on e nokku goto, omo fina ko ɗaɓɓuno fodde duuɓi hay goto anda no foti. O ronki dañde ɗum e joom galle makko. Oɗo ari joni joni tan dañi ɗum. Nde o fini fof omo ndaara ɗum, o wawa muñje ɗum. Yo Annabi Ibrahima ƴeew holno safriri ɗum. Ɓe gondata e nokku goto. Est-ce que Ibrahima dañi Seydi haaji? Sarr, mboɗo andi ko ɗo yewtere men haɗata, so hawri e welede Allah. So haaji Allah. Holno Ibrahima wadde e mabɓe? So Allah jaɓi, mbete ko Hajara o ittata o nawa, o yaltina ɗum galle o. Mbete ko yummen Sarata o ƴettata ɗum, o yaltina ɗum galle o. Walla holno ɓe jogori waddude, mbete ɓe kedditto ɗon kamɓe ɗiɗi fof tan, hay so nene muusi. So Allah jaɓi, Allah hokken hawrude hen ko ñalawma janngo. Ɗum noon oɗon jarlo, oɗon jaafo. En calmini julɓe ɓe fof ɗo ngoni. Seydi Sarr, mi salminima. Mi duwanimama ko ngonuma mi duwanade. Kono en calmini ɗo Sohna Zeynabou Thioub. En nawtimo ha to mairie. En ñaguima Allah yo kisal Allah wone makko. Amina ya rabbi. Yo Allah hokkumo sago makko. Amina. Amina ya rabbal alamin. Duwuji makko tedduɗi ɓurɗi eɗen jetto en ñande kala. Yo Allah yommo moƴƴere. Wallahi, debbo moƴƴo. Kono Seydi Sarr, debbo moƴƴo. Ko moƴƴo, ko jiɗɗo ma annene. Wallahi, sibi debbo min, moƴƴo, selli. Kala nde keɗimi vocal makko, omo yettuma hen sababu nde koto ma o iwri haw wawi heɓde mi. Ko moƴƴo. Omo andi sababu. No feewi, no feewi. Yo Allah junnu gurdam makko, loowo cellal. Amina ya rabbal alamin. Seydi Sarr, mi duwanimama, yo Allah hedde ko juuti. Yo Allah loowe cellal, yo Allah sembina, Alhamdulillah. yo Allah sellina. Amina ya rabbal Yo Allah hokke sago ma e gurdam, Amin. hokkuma ko ɓuri jortoma janngo lahara. Barke Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. wa sallam. Barke Alqur'anil Karim, Alqur'anil barke lewru Karim, korka masha Allah. teddundu. Alhamdulillah. Yo Allah waɗane noon. Amina ya rabbi. Jortoma e aduna, yo Allah hokke ko ɓuri ɗum. Jortoma lahara, yo Allah hokke ko ɓuri ɗum to bangge moƴƴere. Ɗum noon mi ɗaccuma ha Allah hokken hawrude e janngo, jokken Annabi Ibrahima, inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا رب سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل. يا رب سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل. A jarama Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, golle ma jooɗi peewi. Oɗo hen, neniraɗo tedduɗo, nene Zeynabou Thioub, ha tan to Mériyal Sayboɓe. Kono kadi nawten mo ha tan to wuro Aali Guelel. Debbo moƴƴo, dariɗo timmuɗo, ganduɗo fodde, kono kadi ganduɗo sababu. Nde tawno kala ko jiiɗa e aduna ko sababu. Mo yettata sababu noon, yettata Allah subhanahu wa taala. Ɗum tagi eɗen kewi de kala saha neɗɗo woto yejjit sababu. Kala jeyɗo sababu ha dañƴa ɗum, yettu ɗum. Kala dañƴo sababu ha ƴellitiɗa, yettumo. Kala dañƴo sababu ha dañƴa golle, dañƴa ɗannugal, dañƴa gandal, dañƴa inde, dañƴa daraja, woto yejjit ɗum. Kono heddoto noon neɗɗo ne hawni tan. Yo Allah rokku men wasde yejjide sababuji ya Rabbi. En calmini dendagal pelle men kala, e dendagal dingire men kala. ɗo mbaawi wonde, haa heen dingiral gootal en ɗaccaani. Wonɓe heen hettotooɓe e ɓenninooɓe leppi pop, on calminaama, on mbeltanaama. Eɗen ñaagii Allah, ɗiɗo heen duwuuji ɗi mbaanjo men enen kala, ya Rabbi. En calminii ɗo heen galle musidɗo men Ceerno Hamza Moussa Gassama, salminii baaɗam Faati Issa Sarr, ko noon ne kadi baaɗam Sokhna Ndioro Ba, mi salminii Sokhna Penda Houray, ko noon ne kadi en calminii denndaangal Ndulumajinaaɓe kala e dow inɗe mooɗon. Kono kadi en calminii denɗi men, mawni men, Sokhna Houleymata Amadou Kane, galle Kane Hanɓe. Mi salminii Kane Hanɓe kala e dow innde maaɗa. Kono kadi en calminii denɗi men, Sokhna Rougiyata Sarr e Sokhna Diary Sarr. Ko noon ne kadi mi fawi calminal ɗe dow inɗe mon, nde jettinantonen denndaangal galleeji men Sarɓe kala. Ko noon ne kadi mawni men Sokhna Khadijatou Sarr, min mbiya Khadijatou Samous. Hay gooto en ɗaccaani denndaangal enɗam Sarɓe, enɗam Baabaaɓe, enɗam Kane Hanɓe, e denndaangal enɗam Ndulmaaji kala. Daande welnde nde ko musidɗo mon Ceerno Ousmane Ly, ñuuña ñaaña weltina fittaandu, gorko mo Dumgari Njaw. Taarih belɗo o haa deeƴa e ɓernde ko musidɗo men Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, gorko mo Sooringo. To kaɓirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba, gorko mo Luksayba Gorgola. Kono kadi hannde en bismiima ɗo heen debbo moƴƴo, paayodinɗo jimoowo, Sokhna Inna Baba Coulibaly, haa toon to Bamako. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sarr Abdoullahi Sarr, gorko mon Ndulmaaji, ketki malaaki jam, yo jam Allah o ñallane musidɓam tedduɓe. Juulno so wona Yaasin, ɓurɗo winde, libo mo njiɗata, Allah yiɗma, ngaña mo ngañiɗa, ko ɓurɗo winde, holi fo mo njiɗata, Allah yiɗma, ngaña mo ngañiɗa, ko ɓurɗo winde, ngabbani dow kammo, ngasno yaade mo, sona Muhammadu, ɓurɗo winde, ngabbani dow kammo, ngasno yaade mo, sona Muhammadu, ɓurɗo winde, Allah renndini innde mum, e innde giɗo muɗum, ɓurɗo winde, Allah renndini e innde muɗum, e innde giɗo muɗum, ɓurɗo winde, nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo, ɓurɗo winde, nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en, yen kodde janngo, ɓurɗo winde, jettooɗe ngoodani, bakan o kala kala, njuulen mo sabu mum, woodi winde, jettooɗe ngoodani, ko tagɗo kala kala, njuulen mo sabu mum, woodi winde, holi fo mo njiɗata, Allah yiɗma, ngaña mo ngañiɗa, ko ɓurɗo, holi fo mo njiɗata, Allah yiɗma, ngaña mo ngañiɗa. Wa sallam, holi fo mo njiɗata, Allah yiɗma, ngaña mo ngañiɗa, ko ɓurɗo.